fedde giƴiraɓe mallaɓe moƴƴere Allah e moɗon eɗen ngara e yewtere meɗen fina tawa hande noon lowdi meɗen faati ko wiyeten ko jolal waalo tuggandema nde fuɗɗi haa nde soña ko noon ne kayma en kaal ko faate henno demal jeeri gila e fuɗɗode haa e wortode somi mbiɗi wortode noon ko coñal e ko lumbi ɗon ko fof namdal e yeeso moɗon umorade musidɗo meɗen Amadou Yero Diack e kettuki moƴƴi e o ñalawma hannde ñalluɗo 24 lewru septembre 2025 assalamu aleykum wa rahmatullah fedde mala ɗum finni jam tan finni galle en jetti Allah mi arti lawol gongol ngol ɗo noon addimi tan ko wonande ɗiɗi jewten seeɗa ko hunde ko jeeno e aadaji men e pinal meɗen hande ko ɗum jinmi nayorade ko wayno minen remoɓe en Oumar Abdallah en eɗen namde koye maɓɓe feewi eɗen gandi inen kam Fuutankoɓe eɗen jogii ndema ɗum ɗon tan ko inen tan kerori ɗum surtout ma Daande Mayonkoɓe eɗen gandi waalo ne tiiɗe e meɗen waalo hankkadi yo are meɗen hankkadi wayi kono pinal men tan jeeyama hen won noon hunde fof wiyeteno ko ha waalo soñe hayso neɗɗo ɗannima so tawi waalo naati yalti tan wiyete ko min joltoyi waalo so tawi jomum ne ɗanno wiyata ha waalo soñe min ɗanno woni dewle kadi ko kewi wadde ko ma waalo soñe wono wonko soomi waalo kono waalo ngo fof so tawi tan hissima hankkadi yalti ina daro mboɗo namdo ene ɓeeɗo ene jeenayo ko kamɓe tagata ko ha sammere nde daño ha naata e fawru ɓeeɗo jeenayo kam hol kamɓe ɗum ɗo kam woni namdalam gadanal eyi namdal ɗimmal ngal so hissima ha gawƴal ngal darima hollo ko joppingal hangal naata hangal soñe naata e fawru woni ko joppata ngal sani kam wiyamni joppi heewi wonde won caɗele keɓata ngal on rafiji gueɗe goɗɗe wonko heɓata ngal hangal daɗa hen hangal naata e fawru eyyi ɗum noon on jarama ko ɗum woni hande e namdalam mboɗo andi noon won ene waɗi noon mbiyatano defte kanŋe nan ɗon mboɗo ñaagui yoɓe ɗal ha ɓooya kamɓe ɓe naata wonɓe ɗon mboɗo ñaaguino yoɓe ɗal ha ɓooya ɓe naata on jarama no yo Allah waɗi no weledi muɗum on jarama no fewi jarama alhamdulillah Mamadou Yero Diack mi salminima mi salmini fedde nde aadi ɗo haala mbatka fayida haala natka e pina meɗen haala waalo so wiyama waalo tan ko Fuutankoɓe ko Daande Mayonkoɓe ko daña e haala ko fof ko jowa jabate fof kam mbaɗa andi ko sujet kam ene waɗi fayida sitonde ene waɗi fayida heddi ko yimɓe gara hen anduɓe gara hen ballodira ɓe gandaɓe e namdo waɓe nam min kam waalo ndema ɗum anda ɗum no fewi kono mbaɗa andi oɗo sujet kam ne waɗi fayida so tawi ɓe naati hen ma koye kiisde naati hen gandina hen yimɓe ko gandano waalo andita ko waalo kono ɓeɗo gueɗe jeenayi natoje gila gawri waɗata tan e eño ha sakkitira fawru wonate fawru gueɗe gonɗe hen ɗe
ɗum ko geɗe baɗɗe fayida ɗum ko gandal ɗum ko ñeeñal ɗum noon eɗen ñaagi Allah eɗen ñaagi fedde meɗen nde kala jogiiɗo heen humpito mi waawi naatde ɓe mballondira heen ko sujet baɗɗo fayida ko ɗiɗo sujet ji ko ɗiɗo tiitondeeji ŋakkireɗen geɗe baɗɗe fayida kaale fedde hee yimɓe tawa naftoro vraiment ne naftoro ɗum ene jeyaa en ko sosi fedde meɗen nde ene jeyaa en ko wurno fedde men nde ɗum noon ko ɗum jangde ko ɗum gande kala ko addaa ɗo en addi ɗo lowdi yimɓe pecce ɗum jiira ɗum on fof haalen ko wedda mo annda o kadi namdo Allah jaaraama seydi Diak addi ɗo yewtere wonde fayida mbaɗen nde ko Diaw haalanma ɗum kam ala haqqille ma wayi naywude jooni ni ɗeɗo jewte kam wona addani hoore ma oɗon ko Diaw yo Allah waɗe bar Diaw barke waɗe bar Diaw ko barke waɗe ɓusuwa ko barke ɗum kam fuuji ɗum mo addanma ɗum kalɗa fedde men o jaarama joom jallu ɗum ketti wawɓe haala annduɓe no kaldete annduɓe waaluji meɗen yimɓeɓe haala finanɓe rendo bisimilla on Djiby Amadou Sall Djiby babam Amadou maasi dingiral ngal o jore lamba he o welni ha weeli e walla Djiby sa fuɗɗima janngani mataw ko won jangde jarɗa kono wona a janngani kadi an kaɗa janggi ha heewi te aɗa reeni ha heewi te a naftiri hen a nafi hen yimɓe ha heewi seydi Sall affaire waalo so haalama mbiɗa ɗum kam ka ndemowo wallahi ka ndemowo kalɗa ɗo ko ene waɗi fayida Allah andi kadi jabbol Mama Yero hen minen kam assifti min ko heewi hen kadi mi sikkidani kadi labti ko naati haqqillaji heddi noon ko appréciation wiyde note mo Mama Yero gadde kam gadduɗo yo welo holno note mo waɗa hokkanma ko minen kam min fuɗɗi weltade no feewi ɗum ko yewtere wonde fayida hewde mana Allah jarama seydi Sall baɗo Mama Yero addi wande haala mawko de gueɗe waalo inde kam so Allah tawata ko Allah mata ko neɗɗo ɗo yori guesa tan kono e walla min kam coodi ɗum kam neccen yejjiti waalo ni kono kam mbaɗa andi kam waalo kam so yalti aɗa so caggal kam fittude e jaccitade ha laaɓa kam naten jabbere ngam mbiɗa sikki premier aɗa so ko jabgowo goo ɗiɗɗo ɓelngel luwowo tata ɓelngel gawowo nayo ɓelngel tappowo bekkude joyi ɓelngel bekkowo jeegomo demowo jeeɗiɗi kuwnotoɗo jeetati coñowo jeenayi dottowo mi yeehi ha sappo dimdowo min mbaɗa andi hen ɗum kam ɗeɗo gueɗe kam waalon sohli ɗumen tappowo bekkude e bekkowo jabbowo e luwowo e gawowo bekkowo e demowo e kurnotoɗo e coñowo e dottowo e dimɗowo ɓeɗo ko mbaɗa ɓeɗo waalo ne sohli ɗumen mbiɗa ko yo gayi mawɗi ɗi oto ngar minen min gara joni guila gayi mawɗi ɗi garani Oumar Abdallah en ɓe remoɓe jibo en Sirif en eyyi ɓeɗo kam ne gandi waalo minen heddi ɓe noon e forade ɓe min gara ha forɓe ɓe ngar jawmale mon fedde malaɓe jaw waali to mbalɗon on pindi kono ko jam fin toon ni balla on kaalide e nden noon ɓuuri jeenayyi aɗa ko waalo sohli ko ana limiɗo sappo e ɓeydu hen dasiri ɗum fof waalo no sohli ɗum de
ngesa no dase jabbe eyi ɗum noon kam ɓuri jeenayi kala ko fof Allah no sohli ɗum ana haali ɗo sappo mbo Allah no sohli ɗum Djiby haali jeenayi e nder sappo ɗi dasiri ko heen jeya fof koye waalo ceerde ɗum noon ɓuri sappo ɓuri jeenayi ɗi kam kadi kala ɗo ko fof waalo no sohli ɗum ko priorité e mum ne kay ngata hen ko manque fof ŋakkat eyi ngesa waalo so tunni kay ene dase nde jabbe wona sappo e goo on jaarama Sirif mi wiyayi mi mataw mi tiyettinani ha timmi tan mi wi caggal fittude hade ma jabbude fittude ngesa ba fittude c'est-à-dire fittude nde ko yeru mum fottolnoto koye ndeseri mi caggal nde ngesa ba fewna so haade jabbere fewna firti ɗon ko ndesiri woni ɗon mataw mi yejjiɗi inde ara mi yejjiɗi inde nde tan kono fewnude guila jabba ko rasde wonata ɗon e sen ndewi kay ni wawi ɓuuri sappo ni kam waddi ɗo kam toɓɓere wande fayre kam yimɓe mbayri yewtude tan daña cewde baɗɗe fayre wallahi no waɗi fayre yimɓe tello hen ma goto fof siftoɗo no heewi ɓe mbayri addude jewte ɗum ne wiɗo waɗi fayre ɗum ɗo yimɓe fof jijjinno ɗum ni wallahi ko gonga e ɗum koye sina tawa men jeeya ene heddoto ko jejjidɗo ko ala men fof mo hutoraki ɗum ala men fof mo hutoraki ɗum ko mbayruɗa fof noon woda ko diwi hen haqqille ma to joomum surta kono fof kay en ndewi hen ala men fof mo rewani hen diwtat haqqillum tan kono gollima ɗum wallahi ene hawri ko yaltinɗo ko poye kawruɗo taw ko Allah yo Allah waɗan en jaam. Assalamu alaikum warahmatullahi feddam so noon gaddiɗo de ko weli ha maayi ko fof kadi a haala hen tan ko haala gandal mum no Sirif wiri ni kam ko gonga ala fof mo rewan ɗon caggal nde soppita dasri waɗa ñakkoyde duppa ɗum ko apparan kadi natan den ko hankkadi ko ngesa ba woni ngesa ba noon woni jabbowo luwowo gawowo bekkowo caggal bekkowo ko demmowo caggal demmowo ko kurnotoɗo caggal kurnotoɗo ko coñowo caggal coñowo ko dimɗowo caggal dimɗowo ko nannowo e fawru ɗum woni gueɗe jeenayyi. Assalamu aleykum warahmatullah. enen fof demɗo en goppi coñowo e dimɗowo en goppi dottowo coñowo tan dimɗowo aɗum ko ribduma rofte faare gargal o wala ko namdi woni heewi ha ene heddi en jigui hade dofto wara rofte ha enen fuɗɗe tirede rimdede fuɗɗima welde naɓe hen ɓe naati hen ko gande ana hen woda ko ndiwi goɗɗo ara kadi ɗakka ɗon ko diwa ko waɗa ɗon o dasiri en ene waɗa hen kadi comme ça woda ko diwa so ñama waɗe rimde hade soña rimde kay ma rotte wonto diyete wonto no waɗi fayida vraiment ene waɗi fayida vraiment en nooti yewtere men hannde no feewi sa fof wawno haala haw kadi mawɗo ko siftora hen ɓeyde hen wallahi joni kadi parmi ɗo henne ko sehilaɓam ɗiɗo ɓe barmi kuundal janoɗo Moscou yawya Girji o e Amadou Alassane janoɗo to yanoto kadi wiyete noon mo mayi to janɗon to an to janggoɗa Oumou kanko a janggi tenoyde kanko Kaasa Diboli feddo Kaasa kadi wonko ande wal no feewi feddu ɗum arɗo hene commissaire kadi ne haala hen ko weɗɗa ko ɓe jeeyi ɓe garat ɓe parmi ɓe woni classe am rimi waalo kono heewani kono ko haala ɗo kam fof neɗɗo rewin ɗon no Sirif wi ni wallahi ndewi ɗo no feewi ne kay waɗi fayida emo yero
gaynandi haalta wadata question kan joɗɗa ka gartude min ƴewani ko ganduɗa sawa fuɗɗude kam sa dasgol tan jaaha waɗe sac ɗiwa ko heddi a haali ma yimɓe fof janten so Allah jaaɓi kono annana a haalat ha yimɓe ƴewta diwata nen wallahi yewtere nde waɗi fayida ɗum jarama jamnelle mon fedde malaɓe on calminama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere mbaɗam Mama Yero ɗum ɗo namdal gadduɗa ɗo ngal yimɓeɓe tellima hen kono kewani an kadi a artani hen mbiɗa wona noon walla ne manki kadi yimɓe garani hen gari hen kono won ko heewi wonɓe garani won heeɗiɓe ni garani wonɓe keɗaki ɗum noon mataw tawde ɓe garani hen ene fusi noon ko minen araɓe hen ɓe min jiifi ɓayde hay goto arani mi wona noon an kadi a wiyani min wona noon ha heeɓi ɗo mataw en basino tan Allah jarama min jarama minen ɓayde hay goto arani minen kam min gari moƴƴi min jiifi o wona ɗum ko min nene namdala ɓayde mbiɗon ko waalo en gayni hay goto ara kam paɗen jeeri ɓayde so yimɓe gummima jeeri gayni tan mbiyata ko jenggata en joli hen waalo koye jolol waalo joni noon en joli waalo en gayni de ceeɗu senni tembinari uuri ndungu ari en payi marais en jabbi en duuji en jabbi en ndemi en ndeni joni noon ko ɗon jinni en gara so tawi en ndemi en ndeni ha jeeri ndi waɗi gawri ɗo yolde hakkude ɗo haade gawri ndi haade mayri yorde nde mumni an a ala ko ñamɗa haqqille ma addi ya ƴeew ittude e ko fuɗɗi ɓendude ko aɗa ñamira nden ɗon yolde ngol ɗon lawol holɗo yaade aɗa ittoya hen ko ñamɗa gila ndi ɓendani ha yoori gila coñal yontani on ɗon ɗum ɗon holno wiyete ngal ɗon daawal no wiyete yaade addoyde son ko ɓendani ko ene ñama ɗum holno mbiyata so tawi aɗa yiya addoyde ɗum hol inde mum so tawi a itti ɗum a addi holno gollotoɗa ɗum tawde ko ɗum keccum ha mbatta ɗum ha jorna ɗum ha cokka ɗum ha daña hen ceeri mbawa wadde hen ñiiri e gawri ɗeɗo ɗo yolde holno ɗum wiyete addoyde ɗum nde yontude wadde ɗum nde so yonti holno wiyete sa itti ɗum a addi holno mbaɗata ha daña wattude ɗum gawri nden inde mum no wiyete butaali gadduɗa ɗi aɗa yiiɗi wattude ɗi ndiyam iri aɗa waɗi yiɗi wattude ceeri holno mbaɗata sa dañana ɗum inde nde inde nde no wiyete e holno mbatta ha wona ha dañana ɗum inde ñande pulaar o moƴƴani sa addi a yiya heeɓi adduyi butaali ɗi hadema yaade ɗon addoyde butaali ɗi ko jahata koyngal ngal jahata ngal no wiyete addoyde butaali ɗi holno saɗa addoya ɗum holno mbiyata sa addi butaali ɗi holno mbatta ha jornaɗi no mbaɗata ha jornaɗi ni no ɗi mbiya no wiyete holno mbaɗata holno wiyete ha tima daña dañde ɗi joora cokkaɗi daña hen gawri mi salmini moƴƴere mon banda men mi salmini on onon fof no poti ɗon kala mo tongori mum seeni e ngal dental bangal barke dental gandal e beltanima jippiɓe ɗo ɓe hande fof nde ɗo yewtere ko hono nde tigui rigui ñanden e mbinomi en hoore majji ene mbawi waɗede ɗo e dental men ngal taw wona tan diina ne haale eɗen jogui ko kalɗen ko heewi ko fati fina tawa meɗen fina tawa noon ene joofi gurdam meɗen ñande fof Fuuta ene joofi kadi pijilloji men aadaji meɗen gueɗe meɗen kewɗe ɗeɗo jeeti jofnomi ñanden e intervention mbannomi to hunde wonde fayida feewi on jippima hen on kaali hen yimɓeɓe kadi yen goto fof jogui hen ko andi e ko Mamadou Yero dottiɗo henno ko gueɗe jeenayyi ɗe ene gasa no mbiɗon ni taw ɓuuri ɗon ko saabu yen waalo kam so tawi yen
naati tan ko liggey wona taw senneji ɗi kam tawtortaki senne benne jalal waalo wonti ɓen kam kewani yen yoltude waalo saka limte jeeyaɓe ɗiɗo doge on beltama no feewi en kettima Amadou Sadio Sow ko haali ko hunde wonde fayida feewi en kettima kadi yen kalande Sirif Salen hebdise en hono Elhaji Hammadou Abdou Diarra en kettima haala maɓɓe no feewi kono noon en jiiɗi kadi yen woɓɓe jippo min kam mbiɗa sikki somi haali hen gonanmi ko less moɗon e sabi ko ngandumi e waalo heewani no feewi en wawi tawa mataw ko ammudagal ngal saabi ɗum ɗon walla on beltanama no feewi jokke on ketta no feewi kay no feewi ko joni garmi dental ngal komi tawi ɗo haala waɗa ko fayida no feewi ko ni tigi watte saa fof on jippoto en jippoto kaalen ko fate final tawa men wona dinne tan wona ɗum tan woni ko foti yewtede en jogui ko jewtana wondeji kono wuurde dental ngal walla on beltanama no feewi on jarama jokke golle intervention am ñanden mo mbannomi ko fate wurnude dental men ngal ko fate jewte en heeɓino wiide hen wonde enen fof no potirɗen goto men fof ne wawi jippade ɗo addo hen lowdi fati final tawa men ko fati goɗɗum ni kay gurdam men tan hay wona final tawa wodi ko woni lowdi tan ko wona ɗum ɗon adda lowdi noon kañum hoore mum gaddul ɗum o woda ko haali hen so ko seeɗa ko haali ko wiyete ko daɗɗude yewtere wiyete daɗɗude yewtere woda ko haali hen kanko hoore makko so haali hen noon hankkadi o holli yimɓe miijo ngo yiɗi yimɓe gabbo e muɗum ngo on tuma ga jippiɗe fof ko hen abboto taw wona jalta mawdu o on mbalti ganduɗa hoore orogere nde ɗum hunde moƴƴere no feewi goto men fof ne wawi waɗ ɗum kamɓe ɗo ɓe fof pottino goto men fof jogui ganduɗa hoore ko wawi addude ɗo ko fate yen ganduɗa hoore ko wiyete lowdi enen mbiyata ɗum lowdi lowdi noon namdi ko ɓurnade tigui rigui so tawi ene jippini tawa kañum ene jogui kadi kañum hoore mum ko ha hen kono daɗɗino yewtere nde hunde wonde fayida no feewi ko ɗum tigi wonnata dental ngal Allah beltanama no feewi ko ketta ɗo henne ko hunde wonde fayida no feewi gasabu min hoore mum ko gandumi hen won kadi komi anda hen ha heewi e komi anda ko noon ɓuuri hewde mi salminima on jarama no feewi no feewi machallah ceerno Harouna jarama lelnani yimɓe no foti lelorade moƴƴi a jarama ɗum noon ma watta waɗane tan ñalawmaji mumen tan so nden yonti joguiɗo koye tellini fof telliniɗo no mbiruɗa ni ne waɗi fayida no feewi joni noon yimɓe ɓe garani min kam ko tellimi ɗo ko affaire jeeri ko ɓurmi bismade hen ɗo so wonami ronku ɓurmi bismade ɗo ko welle Mamadou Bayra ko on ɓurmi sohlude ɗo hande so wonami ronku ko Mamba Senguel ɓurmi sohlude ɗo aɗa andi woni jogui hen humpito no feewi no feewi so ɓenni noon hankkadi no moƴƴi eyi eyo fedde mala ceerno kuugal jamal ɗo ɗumere bilari min allah keccalam da joni eɗa rena suura bilari min eyo demba seydi ba ay kamɓe ɗe guila puɗɗoɓe kaala haɓe jeeto dimɗo tan darɗo ɗon eɗe sa rimni tan sa rimni tan mataw o gari a gayni golle mataw ɗon to e ko ndimɗa ko mataw boolo pote ka nayi gara ñamlu an haali mbiɗan nanno nder baabi kamɓe fof guiɗo fuɗɗoɓe kalani ɗum kamɓe mi taw dimɗo tabi kaɗɗo e less ko hunde rimdam tan yettima lewi yettima galle tan gasi haala kay il faut nannede faw ete kanko hoore makko maire o wi haade naati nder fawru ɗum yo toɓɓirun ɗo ɗum kam ko noon tan assalamu aleykum fedde mbalaɓe ceerno Koubal yo jaam Allah waɗi bilal min yo Allah kadi silmidaji Allah tan sura bilal min eyyi to ɓernde badama mo mayri addi hannde hunde ɗo hen fayida kadi joni balla eɗen haala jofade jeeri iyo ɗum ɗo fof noon mi haala gueɗe gotel ñanden so ciftoro ñanden min Babou Sadio kalni ha ɗo kaɗa haala ha mbimi e meeɗi haalde fate dewle awdi fawi kadi kutuɗen hoko waɗi hoko addi taw ko addite ɗum hen nadde hen ni kanko an balla kañum e Babou Sadio
ɓuri andude dal ko fadde e gueɗe o ɓuri nadde hen te naɗɗon hen noon gonɓe windude e nder fedde men mo winda balla gona wiide ko minta ɗum minta minta binda to mbaɗa yawde min aɗanti kisa ɗon haaji ñanden mo mbimi nde Babou Sadio Diagne yalla hokkum cellal rabbil alamin min jeeti ko faati hen an mbi en dutto e nder hen so ciftora e ñande ɓoyani kono lemi kalɗo ɗum hay goto haala e goto jabaki e joni on garti joni on kaala batte finatawa e marier arti hen en haala hokki toɓɓere wotere fate walo an joni a foti toɓɓere wonde fate jeeyi ko ɗum tan mi kalno mi mbi ƴen fina tawa kam so woni en tawgo fina ko wonɓe cuwa findete tawe joni il faut que mbaɗa feere so bindi kam sukaɓe aroɓe ma gandu ɗum ha koko ñande yeeru fade wonko haalete ande kamɓe ganda oɗo waji ko ɗum ɓe jarno hen ñanden min jaru hen te ñande ɓoyni piji rawande wonno nde kalten batte dewde to kurtu walla haade kurtu hol fedi fof ko adude kide adoyi wadde hurgo ga walla deriyade adoyi balñamen ɗo foof haalnum hay naati ndeten ñanen noon mi testo min bindu hen noon ko ha mbiɗani est ce que mbawade wadde tan mbinen defte saydi defte tan ko fate fina tawa no wayte fina tawa men hawanaki wasa aroyoɓe taw pama ganda ɗum sukaɓe taw ganda ɗum ko so woni deftere windama déjà andam ma ndu wiya hanki mi wano ko ñanden o purɗi tan surtout a balɗe mi kalda gojji ni ɗon ni kiri deƴa joni Abdoulaye joni oɗo ari wano kadi e Mamadou ari haaliɗam haali ɗum mi naati hen ande kadi nattinde tan haala batte jeeɗi o yimɓe kala fonde inchallah e ɗum fof ko hayni ɓe ñande mi kaali batte mina Babou Sadio mi kaali batte jafde e teddi ami kaali ñande baade ɗum guilay waalen guilay mareten wano fof en kalɗum kono hay goto fanen ewa joni o garti alhamdulillah rabbil alamin kono garti alhamdulillah rabbil alamin heddino est ce que en mbinda walla mbindata par ce que windude ko pour won ɗon beele ene mo andano mo anda jejjiɗo ma yii e siftora ɗon yejjitani Allah caɗele ɓe ganda kadi ɓen kam jangga keɗo kadi aroɓe so dañi wadde yeeso so dañi wadde hunde kam fedde men wadde hunde kam yo yaa fedde malawi nde mbaɗi nde deftere pour andinde yimɓe ko majjirno e hakke andinde sukaɓe aroɓe janggo ɓe ko majjino hakke par ce que helo majji hande o majjiren hakke hande sukaɓe men ɓe gandata de ɓe gandata par ce que fof jangga ten gueɗe kewɗe on kelmidi kewɗi e woodi hande so haali sukaɓe hande ɓe go famata enen ni en jejjita donc ko hunde moƴƴere so gari bayɗe ɗe gueɗe kadi ceerno Harouna haali ñande aussi kono hadde Harouna haali ɗum min kalli ɗum gila noon mbinno fof ko waɗe bon puisque waɗanoma déjà hedde 2023 mo sikki nde naara ɗo batte so kurtum waddade kurtum heble joni jomoɓe so ko suppoyte ga watte ɗum naati fewi tino an balla naati fewi an balla e baba Abou Sadio ɗum naati fewi ewa ɗum min jinno sifto ñanden tan min kaali o kaalat e hande tawde mayri ari naati hen ɗen haali gaɗo haala e ñayi Allah tan gollen kadi mbawi jabade mbawi andude siftorde ko wonno nden en ɗesiri hen joni ɗo foof wayi tawiji noon ni ko ɗum foof e haale ma siftine yimɓe ko jejjinno e andinde wonɓe ɓe gandama eyi kono moƴƴere yalfaɓe assalamu aleykum fedde moɓe malaɓe mi salmini goto fof eno yetto ɗum mi nolli duwaw mi ñaguimo duwaw kadi mi weltima on no fewi ko gadduɗon ɗo hande ko de kam guila d' abord Mamadou Yero addude ɗo namde baɗɗe fayida ko fati fina tawa meɗen udditiɗo damal bangal fayida c'est à dire ko hunde woni moon haalɓe ɗum nde ponnoɗen ruttade mumen par ce que eɗen mbaɗatno ɗum en mbaɗino programme uji ha woni dumunaji kadi ɗaccuɗen kono kam tumi ko mete ya un minimum mo poɗɗen ruttade muɗum par ce que ɗeɗo jewte hande ɗen mbaɗi fayida
ko fina tawa meɗen ɗum ko Mamadou wini affaire waalo golle muɗum tan ɗum kila fuɗɗorde ha feeno yarata kadi ko sakiri ɗo kadi kaw ballen haali affaire jeerini kañum so tawi ganduɗa hoore maɗa remama ha gawri ne feeñi haade coñal arde so tawi neɗɗo somi juma namdal ngal so tawi neɗɗo eni walla yimɓe ene jiiɗi yaade guitta gawri guenon coñal arani tan ko fuɗɗi ɓendude bon gueɗe mbaɗ noon bon question ngaji mbaɗ noon fof ko fina tawa meɗen bon woni siftunen par ce que mbeɗo fondi enen mawnuɓe Fouta ɓe par ce que ene waye men ko wayno Mamadou Senkil mi oɗo weesori min Mamadou Senkil kam sikani sene andi ɗum so andi ɗum de kam bravo hewɓe meɗen kam mataw jejjitan ɗum kono kam mi yiiɗi andude kam ɗum no wiite bon min kam cikkumi pour artude e namdal caktal ngal mami arti hen d' abord mais ko wi tan ɗum ɗo ene moƴƴi fewnide ɗum artirde ɗum saɗa ɓen jewte mbaɗni fina tawa meɗen bon won ko siftinten ko heewi kadi ne enen fof hay sinno won ko gandunoɗen on banggue en fotani humpito ça il faut le dire ene waɗa min ɓuuri hewde ɓuuri jogade ɓuuri hewde humpito ko wayno noon par exemple Oumar Abdallah fo e wonde beeli seeɗa so Allah nde wonno alhamdulillah rabbil alamin jinnaɗo makko Baba Abdallah ɗen gandi ko neɗɗo dariɗo ko liggotoɗo e kadi ɓiɓɓe muɗum fof liggini ɗum waɗa tawi wona seeɗa donc won gueɗe kam humpito foti jogade ko fate en ndema ko wayno noon Oumar noon hay sinno kam ko ɓocconde ko wasa ko andi hen par exemple bon ko wayno amen fof ko habus tan ko andi hen fof ko mataw ko facilitant tan mais wona jogade vrai humpito muɗum donc enen moƴƴi garten gueɗe baɗe ni yanni sa fof jewten ɗum tawi noon ko sujet ji gonɗi mais taw fof ha joni ko fina tawa meɗen mi arta bon ɗum noon cikkumi ene moƴƴi Oumar Abdallah an Harouna mbaɗe réfléchir là-dessus si mbatton kadi programme ƴeewon no emploi de temps ni ñalɗi mbaɗen ñalɗi essayen kadi ƴeewen so tawi ne marche men jeeyi ñalɗi taw ko ɗum ɗo jewten kadi ɗum ɗo ko ɗum jewten woto jejjiten kam aljuma kam ko diine men o ɗum kam en kadi hakkille ɗo ko natti waade no wayanno ni ɗum kam sa fof Harouna tellonen walla Bounoumal bon ɗum ɗon kam so dañama kadi taw gonta ɗum kam ene waɗanno hakkille ɗo ko ene taƴidir no fewi voilà donc ko pour wiide tan ko jirguinɗon ɗo ko mbeɗa yaadi hen e kadi ne néglige ɗum te pourtant waɗi fayida ɗum ɗo ene jeeya ko wurtin dingal ngal ko gonga ko yimɓe kaldata enen jewta enen janodira ko fof ko hunde moƴƴere par ce que ko jiguiragal ko musidal ene waɗi fayida kono so dañama kadi ko ɓuuri bawde ganduɗa hoore maɗa nafde taw wona tan jaleɗo walla fijirde ko hunde ganduɗa ɗum ko gandal wonko yimɓe ɓeydorto ko pinal mumen ɗum kadi ɓuuri wadde fayida so dañama bon mi arta noon e namdal Kaw Balla haali ɗo saket ngal mi ƴewta ɓuuro ɗum jabade minen Kaw Balla min de mi hewani nuppide kono cikku ɗum ɗo kalɗa ɗo ko ligguete ko ñamtoyade donc c'est à dire yimɓe jaaha gawri jeeri ndi fuɗɗima ɓendude yaare tan ko wayno mumi donc on sa taw yimɓe on sa ene dal ene gonɗe e cattere mawɗe ene kayga e ko heege nande ne cattira en jaaha woda ko guitte butali nani de ɗum ligguete ko ñamtoyade somi juumani ñamtoyade bon je ne sais pas est ce que je crois ko ɗum cikkumi bon maintenant so yimɓe nayi noon cikkumi haade ko ene hecciɗi mbiɗa sikki tan yornete sa neɗɗo ha yor maintenant sokke ñaame enfin ko ɗum cikkumi emi salmini bandiraɓe eyo Abdoulaye Sidibé sone fe jamannoɗoma rabbil alamin Allah ko calmitaji rabbil alamin eyyi ko yornede kay kono yornetma e butali ɗi peccete liire emo waɗo mi taw ɗo fecce liire kono hon watta kay taw no ɓuuri yawde o waɗa less kadi ko huuɗi taw kom ɗen taw wona mum haɗi kono kam pour beele yaw yorde comme feccete sa ñamtade sa ñamtade wona jagga wurata mbaɗa hundu a jagga wuta ɓurade peccete to sa ari ɗo mumni ɗo hedɗon tan e sa di taw ne dañi taw ni ƴetta mum ene wona kadi koko an gadda ɗum ko eyo kam feccete kadi waɗe dow danki ɗum dama dankini
dama danki watte elle ho wodo lesso jingul mandani elle ko manda lede kon kam woni kam feccere hono wurabe feccere a tawno tan mum e tawni tan mum nan e ranmi tan ranmi hadu an de wiido mum e de mum fecca wurandu e den ɓura yaade yorde alphabet jam hira mon banda men ɗum ɓe ko haala mawka balla ɗum mbiyata ko urdi wiyete aldi feccete so feccama ɓure watta ko jenge woni urdi nden jamanu metti nde ni hay dalmiɗi no mbaɗe noon addi haala mawka mi salmini on fedde mamalaɓe fedde yamtaɓe Fassile Poudar on fof no goni ɗum haade sendaɓe en calmini Boulmara Gayde Tam Alpha en calmini Alhaji Samba Abdoul en calmini Ilimanam Seydi Dia kona ɗum Mamayr gaddo namagal ngal oppirtaki ni arɓe hen ɓe gari hen ɓe garani hen ɓe garani tan kanko noon yo ruttu wara yimɓe ƴewta yen holko dadi holko woni reedu makko hol miijo makko weltinɗo ha laaɓa hay so yimɓe ɓenni toɓɓere balla Amadou Sadio Aliou Seydi nde toɓe kanko kam il faut o lufto toon weltoto woni to o daro gaddigiral gawa haala yimɓe ko kanko holko miijo hen kono ɗum Amadou Sadio Aliou Seydi ko mbiɗa ko affaire jeeri ko période soudure période ganduɗa ɗum gasi ɗum arani ko ari ko kadi fof ɓendani yimɓe jahani cupto généralement wona butal ɓutti butal cewɗi ciwto comme ça ɗum ko ñamtade sa soñi ɗum addi a laboto wona tan aɗa jaafo ɗa guittaɗa jaawa ɓuuri ɗumdide taw wona lostomaji ɗi ko bambeli wiyata ko pour ñama lostomaɗo bisimilla ñama lostomaɗo joni noon sa sojiri addi comme ça en a feecat sa feeci can mbaɗa e nangue ha yoora walla ha saɗa no moƴƴi sa gayni noon mbaɗa e wowru cokka sa cokki noon comme ça kadi en janti e normal o ɗum wiyete ko ñamtade min de somi yejji tan ko ñamtade sa itti ɗum a gayni noon a itti a soñi addi ɗum ni a feecete so feecama ko waɗe e nangue ha yoora so dañama yoora no fewi kam ɗum natta kam hankkadi hecci ɗum fewi mbaɗa e wuuro wona koko heñora sa woni won comme ça en cokka ƴaroɗa guitta gawri ndi cenda ɗum e guufi ɗi gawdi noon jaaha noon mbaɗoya ñamoya Amadou Sadio Aliou Seydi min ɗo gandumi hen ɗo kalmi hen ganduɗo ɗum fof yo ɓendu yo ɓeydu ha heewa ɗum ko hunde fof amma mara ko mbiɗa yimɓe neɗɗo kay so addi yimɓe gari hen no moƴƴi so gaddani kadi ko nuɗɗan ko waɗi ko kam no moƴƴi tan so yimɓe gari hen no moƴƴi so garani comme ça probléme mum wona par ce que safari wona par ce que ɗum hen par ce que dan tawa ko ene fof poti hen somin naati hen ene moƴƴi somin natani hen comme ça en an kam waɗi ko poɗɗa wadde hay wakkore comme ça min namde comme ça wakko hono ardema barme kuren kam en gandi kono wakko noon comme ça en saɗa comme ça ne gudel 3 mètres comme ça wina toon puttita guitata aɗa ƴeewa ñamoɓe aɗa ƴeewa ko ñamɗa ko ɗum kam noon ardi ɗum maaroy hen koye finatawa men mi salmini on eyyi jam hiire moon on selli mbaɗɗon tampere muɗum ni hama jara yiifi ko na manki ni no mbiɗa ni ko ñamtade ndewɗa fo ha yetti ɗo mbiɗa noon ko feecete ko gonga kono liirade nde ene waɗi kono so tawi a feeci a liiri inde nde to woni inde nde ko urdi joni noon so sa feeci a liiri kay natti wonde urdi hela ɗon ko liirde ene liire kono noon inde nde hokkata ɗum inde nde ko wiyede waɗama urdi woni urdi way kono urde ni urdi way kono urade ni jeygu huɓɓete danki waɗe dow jima e muɗum taw ƴulɓe ɗe goni ko less curki naata e dow peeje ɗe ha peeje ɗe jorɗa e on saaha noon so wettama ne wawi liirtede seeɗa ha ɓooya yoora cokke kono noon sa haani tan liirde nde urdi ara hen ɗon urdi koto urta par ce que ura ko urdi il faut ure urdi nde ko jeygue
manki jenge wallahi amma sajali sen birani ko non sirif baba yaya haali dum ni dum woni importance deedo yewtere won ko jijjiten goddo ara siftora wada hen jirwinen dum ha jirwa siftere mare fa hanki siftere jiri men hanki de deman den de cadele dañatonode hen e bellama ko dañatonode hen min on saha so tawi saha mo heedi hawrata ko juste ko furinati lidde ne kewi lidde ne kewi façon lidde kadi mbayn leydi gangaji nan ɗon ngurluji nan ɗon cafɗi nan ɗon faddi nan ɗon la ñaaha cide mawɗe ɗe nan ɗon haɓɓude mi lamji ɗo wallahi yewtere wel no feewi yoɓe ngarra yoɓe tello ko haale ne heewi ko siftere ne heewi waɗa ciwi dippen hen a jarama Moussa Diallo Seyni assalamu aleykum warahmatullah kaddam mbar jam on kiire jam on calminama juram ko foynuma yettermi way machallah mi hettima haalande Amadou Sadio Aliou Seyni addi sa ndeysan mbaɗa mankira réseau seeɗa mais mi weltima par ce que Hamad Diarra haali Sirif haali no way toɓɓe ɗe o jogui toɓɓe ɗiɗo o jogui toɓɓere ɗum woni ko balla rendini haali ɗum fof machallah ko law en jiiti ko noon tigui way ko noon tigui dumannoɗo jeeri surtout marew en andi ɗon tigui rigui heddoto noon ko kalɗon ɗo ko fof heddo tan ko jejji tan guilay waalo ha e jeeri ala iwan noon en kawɗen tan koye liggey tan te ko ndema tan goɗɗum ala ndema tan ndema so jalti ndema tan ko fewte kuuɓeje en mbiri en bone mayde en gasi machallah hedde nde on banggue ko hulani fof en andi no heddo tan kadi ko ɓooyi ene wawi yejjitede kono machallah ko hunde nde ganduɗen ɗum ko enen fof calminama juurama moƴƴere Allah e ma eyyo Hamady Seydi Diarra asani fewi jamallo no warɓe min ya rabbil alamin eyyi sa hettinoma kalnuma tan ko mi haali honɗum kay batte jeygol ngol kono urdi noon mi yejiti nde urdi ndi ko gonga mi haali jeygu min waɗede jeygu date danki waɗi jeygol ɗo wadde date danki kono nden helmet so fof so rinnama ko urdi won ɗon e balla ni ko timi lawol mbimi waɗi jeygol so o faami déjà ko kalmi ko kono o andi déjà komi jijji dow inde urdi nde urdi ko noon tan ayi de mi taway mbayre kala kelmere waɗede so juutijo tawi yejjitede taw ni aɗa noon fewi kono jejjita so woni mo anda noon kam on majjiro ɗon majjere noon walla no ko yimɓe e kalno ko ɗum woni o yiyana kadi urdi kadi wona han tan kadi men haaldu gonga kono mbo yiyana heeɓe jolde ta jicci urdi wonno ɗum wawi waɗede noon tan finatawa moƴƴi ha maayi finatawa moƴƴi haaltude finatawa moƴƴo kay foti haaltede kadi yimɓe aruɓe kadi mbawa janngude ɗum wasa majjude kono so woni tan haalaka o ji fof majjitɗa laaɓa fes majjat heddo sa majji kam mbiyaɗa fagguyo baguette goɗɗi a ƴewat wiyete helmet wiyete pular aɗa tabi hoore ma taw hunde wonno eyo feddam o calminama jaam Allah nde rabbil alamin eyi ko fate yettinde tan ko noon tan han kadi mataw par pooɗe yen toon goni ko woni toon paale fof enen fof ko ndema woni ɗon kadi jeeri kenne toon wayi tan yimɓe cikka tan en mbaɗe koye men ha wooda goto e men tan haara wiya o jejjino ndede helmet eyo hande kadi sen ƴeewini enen ko ganduɗen ko fedde men lesɗe ganda kadi hongon ganda taw moɓe gande fedde den Madou Abdallah en josino on gandi toon ko gonno nden ɓe mbawi sitto tawne kan ganduɗa ɗum ɗe kalme joni jaade e jamanu men enen gonen ɗo tan kadi cikke
ganden jamanu men en ganda ko ɓenno ko heddo ben kala aadaji mbano adan aadaji finatano wano adan nono ko hunde moƴƴere ko il faut ko yimɓe jangguito jangga walla jangguide bandani ko ɓinno daga hande kadi jangde kam ko takala wuuri a janggat tan tangal wuuri a janggat tan aduna way toujours wonko hesɗi non tan alwala assalamu aleykum warahmatullah kaddam jam hire moon on kire jam mbeɗa jam hir toon mbaɗa ɗon celli mbaɗa tan ala toon alhamdulillah barakallah min won namdi falo so tawi naati walla waalo so tawi naati tuggeɗo naati ɗo tan ha reme jabbe holko watte hen gueɗe no poti ɗo naati ɗo tan hade ndiyam ɗam yaltude ha ndiyam ɗam yalta ha jabbe ha reme gueɗe ɗe batteɗe ɗo ɗe no poti yimde kam jibi kam so Allah mi meeɗa remde falo kam mi anda ɗum kono hade naatde nde kam so min mi anda so tawi mbiɗa wadde hen so tawi so naati nde ilam ɗam kam ɗo yarata ɗo mi anda kono mbiɗa andi so ɗam bippiti falo ngo e ngo waɗe makka e ngo waɗe fatas e ngo waɗo ñebbe ene waɗe jayeji ene waɗe buuti ene waɗe tamasi ɗum da ko mbaɗandi ene waɗe falo kono hade ndiyam ɗam yaltude noon ɓe anda ndiyam ɗam kam no wiyete ko ɗum mbaɗa ɗeɗo gueɗe kam so falo naatini mi waɗe hen makka e ñebbe e fatas e jayeji e buuti e tamasi ɗum kam falo kam ne falo mi jaɓa ɗum ko heddi ko noon comme ça Allah mi haala ɗo par ce que min kam mi meeɗa remde falo ma taw ni sowona toolade makka hay ɗum wujat artude namdal meɗen cakkito noon ko faati ko mbiyeten ɗo urdi hay enen ko kawruɗen mboye en poti yejjide ɗum sabi urdi mara detede nde jiiɗa yimɓe ene ñamto foof ko heege warini ay so heege arani koye won hannde duuɓi 50 en kawrani e ñamtogol nde wonde en keyɗani tagata neɗɗo ñamtade ko heppude coñal ne heewi ɗum woni waɗede urdi nde ko heege ma ñaaga yalla ɗum arta min kam mbaɗa andi sakkitimi yiide urdi ko hitande ɓe mbiyata hitande sumbul ande heege ari nden hitande ko sumbul ne wonno wiyete ko sumbul farine goto ari wiyete ko sumbul sey Oumar kam ne andi ɗum par ce que tuuba muɗum nden ɓe lumno kam baako sak sumbul wonno sumbul hitande sumbul bon hewɓe kam nden jangde to amen kalsuji men kam kono nana ton janggani kono ɓe mbi sumbul hitande sumbul ko 1959 min kam ko nden jiimi heege ha yimɓe mbatti yiide ne ɓuura ko adi ɗum mi yi kono ko sakkiti hitande sumbul mi yiyani heeɓ yimɓe keyɗi ha mbaɗi urdi ha mbatti ñamtade ene kela gawri tan ni ha fuɗɗi mumnude tan hele ene feese ene liire ene uure ha yora belle nan sokke dañe ñeede gawri niiri yalta hen lacciri hen ten ko basal wonno ko heege tan lastir ɗum kala mo anda sukaɓe ɓe gandani ɗum aɗa holo ɗumen ɗum seydi Sow falo so naati ene heewi wadde sikki yimɓe ne jaha ene perje ɗum ɗum ɗon haaldu ko adi ɗum fof heewi adade ene heewi wadde huuɗo tan sikki wona hen yimɓe ene perje ɗum eyi ko kisa ko ñola so perjama ñola hen ɗum sa wayata won ko winde falo ni ɗum fof woni ko atto e falo eyi ko mbiɗa fof heddi ko fof nenne hen kañum ko fandu almudo fof ne hen jiida e podma mo lawnuɗa gallabde kumbelo on ko jakasi an podma o wona jakasi eyi falo kam ko jakasi fof ne hen jiida e fandu almudo ni taw wona fandu mandu eyi a salminama aɗa andi hande en so tawi demal jeeri enti gueyi sukaɓe fof hay goto ɓe wawde remde kono aɗa famɗi haaju so tawi
sita taw mane ma goga sar yalta samba buddu samba aliou buri samba siba buri samba fawul yaltuga samba jombalaji boy wodi samba yaltu non ada nar sada yalta kon sa tawi non bende bu golle le golla kon non hade ma yaltu galle kelle poba kay samba jombalaji boy wodi samba yaltu nim la nan sa yene non sa dimrin dañe ala balla min noon to bange demal noon kam tawi ko Allah gijam sene ticcakan nde wonno mi naati hen law mi famɗani hen haaju aha sa dawi kay golle ne golla kono hadema yaltude galle aɗa heewi cakaneji a semtat saɗa yadema yaltude caka galle kay a semtat ɗum ɗo fof nannuma en haala potom galle ceerno Abdoul ɗo fof wona koko mbimi kawma tuuba mum ko tuuba sumbul wonno ene waɗi hoore negge waɗi koye ɗiɗi sakuji sumbul ɗi mbaɗi ko ɗiɗi hen goto waɗi ko hoore negge oye waɗi ko hoore mbarodi mo Oumar lumno kam wono waɗi ko hoore caggal to waɗata ko sakuji ɗiɗi ndinna waɗa tuuba bangi yeeso ko Allah ɗo hoore mbarodi wonten bangi caggal ga ko hoore negge nde tuuba ko sakuji ɗiɗi ndinna waɗa tuuba ɗo luɓa tan tuuba makko ba nden ko sumbul wonno tuuba sumbul. Assalamu alaikum feddam fedde malaɓe mi salmide goto fof ino mo yettoto mum bon tawtare nane waɗi fayida sikina tawa kam ko ne heewi e kadi ne domaine aji kewɗi ene hen kadi mi sikkumi hay jewte meɗen ɗennude idi arinimɗo komi sikkani so tawi on sujet ɓe yiɗi addede c'est à dire ñamele meɗen façon ñamele men enfin so tawi ɗum yiɗi addede ɗo kam mi siftorani ɓejjiti so Allah wayno wiide gosi en laru bettel en kode ñebbe en gosi ñebbe en kodde en extra gueɗe mbaɗni ani ɗum ɗo fof koye fina tawa men somi jumani o kala ɗo tum ko nder sous le contrôle de ene wawi tawa kaw balla ene ko mbiyami ko ɓurata laaɓede ɗum par ce que kalami ko fate ko régime émigré ji wonɓe en Europe particulièrement en France midi mi yii hitande min yaade France mbanmi toon 2 mois et demi vacances 83 donc ça fait 42 ans mbeɗe Tesco mi yii nden koreji men toon ɗi kala ko defete noon nden e Fouta ñamele nattuɗe ni mataw defede walla kam ustima defede ene defata noon ɗum ko laru en ɗum ko laccire ñebbe en ɗum ko mais gueɗe kewɗe e matawni hay feke en anani di gueɗe kewɗe e kadi ɗe wonno nden kam o saha joni manda so natti won hen soɓe ngari ga vacances ɓe guitte gueɗe kewɗe gayni ɓe nawa gejje en e ko way noon ɓe nawa jaɓɓe en etc donc ko ɗum waɗi en tout cas on saha te mbiɗo fondi ɗum mi continue d' ailleurs gandirmi ene continue tan mi yiiɗi duuɓi cakkitte won e sukaɓe meɗen jibinaɓe toon c'est à dire émigré ji men ɗi wonɓe jibin toon enen gandiɗen ñamele ɗen ñamele ɗe ganduɗa ɗe jibinɗen enen goni ga Mauritanie ga walla Fouta ga mbiyen ganda ɗen ñamele par ce que natti defede ga walla hay soko defama hen saaji ɓiɓe meɗen ɓe jiiɗa ɗum ɓiɓe men ga wonɓe ga Afrique ga kam mbiyata Afrique gani ga Mauritanie walla Sénégal ga taw jiiɗa ɗum woni ko ganda ene famɗi hande e ɓiɓe meɗen enen wonɓe ɗo e Mauritanie ganduɗo laru walla so andi laru taw ko yiiɗa laru ene famɗi hen ganduɗo koni kode ñebbe en ene gueɗe mbaɗe noon dal alors qu'en France min ɓe teski hewɓe suka hewɓe hen ene gandi ɗeɗo gueɗe ene mbaɗana ene pewna ɗum toon donc gandin ɗumen sukaɓe mumen donc ɗum ɗo fof koye fina tawa c'est extrêmement important mi salmon bandiraɓe ko wiide tan ɗum ɗo fof ko eɗen mbawi yewtude kadi gueɗe mbaɗe ni par ce que irtude ɗum ɗo par ce que ko nder ɗum ɗo patrimoine c'est un patrimoine culturel façon no yimɓe ñamirta kadi holno yimɓe kadi to banggue kadi koltu ɓornanteri holko ɓornoto ɗum ɗo fof koye pinal meɗen ene waɗi eɗen gandi hanke wonko ɓornete no hande natti ɓornede eɗen hanke wonko ñamere no hande natti ñamede gueɗe mbaɗe noon dal ɗum fof ene moƴƴi yewtude hen jirguide ɗum bon enen fof eɗen gando ɗum kono ma wonko jejjiɗen hen nani kadi en potani hen kadi humpito c'est vrai eɗen ɓurdiri hen won ɓuuri tan humpitade ɗum emi salmon bandiraɓe en keɗo muɗum
Assalamu alaikum warahmatullah. Samira mon gongol. Oɗon gandi heege itti ɗum e Fuuta tan ko gesa maaro ɗe. Ko maaro tan itti heege Fuuta. Nde gawri remete nde yimɓe ngon tan ko heege. Ndema jeeri ndema waalo, nde waalo arata taw jeeri gasi nde jeeri arata taw gasi yaa laaɓi. Fof ko heen. Alaa to jicciɗaa hay nokku jom mbiyan kam walla jom mbaalo walla jom ngata won kam ene jogii ɗo limtoto kono ɓe ngalaa ɗum ɓe fof koye gawri heen coodata kafe ko heen koltata ko heen ñaamata heen jara mbaɗata ɗum fof hade maaro arde Fuuta woni tan koye heege e nde sumbul ari nde noon tawa kadi boni haa boni ɓe paabi en kono Fuuta meeɗa serde heege wat tan ko galleeji ne ceɓori seɓorɓe tan seɓorɓe ɓuri tan seɓori kono heege yimɓe meeɗa serdude heen aɗa anndi heewi ɗuude haa hocce horde muɗum wi fiya paggiri Fuuta ko wifanno tan paggiri ko wifanno tan paggiri waɗi ko wifannooɓe tan paggiri ina famɗi noon e galleeji Fuuta ɗi mbifaani ina waɗi kono heewaani wifannooɓe eeyi won wiyoɓe boom eɓe njara haa ɓe keloya cuuɗi Sara Kondolli ɓe ngitti heen ko ɓe ñaami ɗum kam min mi yiyaani ɗum so goonga kono mi yii bifirgal paggiri eeyi mi yii ko mbiyaton ɗo ñaamtiri ko ñaamtiri heewi ñaamteede ko gawri ngaari artiri ndi kayri ɓuri yaawde gawri ngaari artiri ndi ɗeɓata waade kono wuulundi ni ngabbon ni cewi so ittaama feece so feecaama ɓe mbattawa waɗa caalel nde leɗɗe ne keewi leɗɗe jane ne mbayno leydi ɗooje ɓe ndaasat jane ɓe mbaɗa caali ɓe mbaɗa ɗum dow to kuɓɓa jeegol les haa wayno fuuri ni ko ñalawma gooto peeco woni liira kay heyɗani a feecat gawri ne sefta kosam ɗon mbaɗa ɗum caalel heen ƴulɓe kelle e ƴulɓe mi arta ƴulɓe kelle e ƴulɓe ɗooje tawne cakki les haa yoora haa wiya kos ñamri muɗum uurande waare kono urle ni sokke haa laaɓa ɗon hiraande e botare fof heen ittete so tawi aɗa heyɗi a dawi a dawraani hay batte a dawraani hay batte a jogoraani jofnere pooli hiraande aɗa sikku so a feeci gawri kecciɗa liiri aɗa jogori hirtande ko balla wi ko urdi wiyete urdi ndi noon ko caali watte sa waɗi caali ti mbaɗa les leɗɗe haa wona nono fuurni peeca pawa dow ina waɗi noon kadi peeca liira tawa aɗa jogii ko ñamɗa hade mum gasde tawa ɗum ari eyi ɗum ne kadi no woodi peeca liira e naange kono kam enen itti heege men tan e Fuuta tigi rigi itti heege men e Fuuta tan ko gesa maaro ɗe nde hade gesa maaro ɗe arde hitaande fof yimɓe keedat fof woni noon ɓe keedata ɓe ne ceɓora ɓe ceɓora ɓe kono nden Fuuta fof ko heeɗat tan bonde min ge kawrumi elle sumbul kay ari laabi tati min kam e duwam laabi tati kono ɓurnge bonde kono ɓe mbiyata hitaande caggal naange mo sikki men ndaw 76 men ndaw so sikki 76 de hitaande nagge ne yeeye bu joyi bu sappo yimɓe cooda ɓe gadda nden asan fayil billel en moir buule en e mbayno leydi ɓe njaha ɓe coŋño naggeje ɓe gadda ɓe kirsata ko jamma liggey haa ndiyam ɗam gasa subaka yimɓe cooda tewngu te alaa ko mbaɗi heen mbaɗata heen coodata ko biskit mbaɗa heen ina tuuse pari ina mbaɗa beñe ina ñaama ko ngeen ɗon heege cakkitiimi yiide kadi mbo sikki ko ngeen sakkitii e Fuuta min kam ko njiimi heen ko e meeɗen kay ko ngeen heege sakkiti e Fuuta 76 ko ƴiwonde wootere jannge toɓi huɗo gawri haa fuɗɗi fudde haa fuɗɗi yaltude e leydi haade ɗon goɗɗum toɓaani eeyi hankkadi noon gooto fof yiɗi ƴeewta fayi eeyi ɗum ɗo jawdi nayi maayi haa laaɓi fulɓe kala heen galo waasi ɗum woodi fof kamɓe fof ɓe kala heen maayaano telli ɓe naati e saareji heen sarkulleeɓe ndesi heen julfo ɓe ndesi heen maccu ɓe ndesi heen han kadi ɓe carii heen
nden kadi neɗɗo engrais so basɗo wawa rimɗude neɗɗo sono wiya ko dimo yara joyi ko ñamɗa yara joyi ñamɗa ndima ko woni tan koye dañal gandal sa alɗani a anda tan ka maccuɗo eyyi ni woni noon han kadi heege jokki nde hitande nde gasata tawi han kadi ko yimɓe jogino ko temedere hen gayni ha laaɓi jawdi gondi joni ndi fof ndi ko paggitade caggal ɗum kono ndentiyade hay batte heddaki wonno ñamde ala fof ñamdu mi salmini on mbeɗa andi noon kalam ɗo ko enen kam ko teskuyaji ɗi tan mankata walla neɗɗo yejjita kono enen fof tawde ken jiiɗaɓe en kawri hen en ji kadi ene weeli haalde tawi hay goto wiyatama wona gonga wallahi feddemoɓe malaɓe hande ñalawma meɗen weeli oɗo fina tawa mo kalten ko heewi hen kawri hen ko heewi hen en mbaɗi kono noon en ñaagaki Allah aroɓe ɓe kaw ganda ɗum ga en anduɓe noon ɓe mbawi yewtu ɗum wifde paggiri en kawri hen yaade uggude ko uggude wono unono siwrini en yimɓe guitta hen ɗum ɗo comme ça liira ha yoora weji tan no wiyete ko tan ha yoora wonto yeeyete yimɓe en ɗumini ta fin tan jahata uggude jahata ciiɓe bon paggiri ko noon wi yimɓe mbiya paggiri en kawri hen jibi mboɗo sikki ndi ɓeeta 76 toɓi tan ha jabiri haɗum mboɗo sikki 72 wonno 72 foti wonde nden emin marefa yeehi ha jabiri ndi mawni toɓo wi tan habbay loppet alani yimɓe pusi mboɗo sikki nden hitande 72 heege nge sakkiti tan yimɓe tampi tan ɗum keegeli he mboɗo sikki nden gen heege sakkiti 72 foti wonde ko amma ko mbiɗa affaire no wiyete paale ɗum kam waɗa andi so Allah ala gandum hen kono ko falo waɗate fof mi ñaami no liggorte noon mi anda no sifaji mum kadi mi anda kono ko Amadou Sadio Ali ko sa ko watte falo ko sirif sal gonɗi hen ko ɗum tan ɗum andi ene wode falo kon ala fof ko ala wattake falo no liggorte ni noon kam min kam mi anda ɗum so Allah anda ɗum kono no moƴƴi kam anduɓe fof ngala hen yimɓe jewta sabu ɗum fof kawri hen wonko siftira hen wonko siftirta hen wonko yejjitte hen en ballodira tan ko gueɗe baɗɗe fayida wonno mi salmina min noon mi weltima no fewi kono noon won sayi enayi meɗen ene haali ɗo haala tubaji ɗi ganduɗa yeeso to ko ngaari caggal ka ko fowru walla ko nooro ɗum ɗon kam ene woodi kono ɗin tubaji kadi kanko sayi kanko naftirino ɗum kanko luɓotono ɗum ko fa hen so tawi henno liiɓi wooda ko hokki so tawi o liɓama noon jeere so yiiti beeta o yaha jeere comme ça wujjoya fatar so wujji fata hokka hen joom tuubo kam so tawi bawo fi ɗum kam tawa heeƴima ɗum kadi ko banggue muɗum eɗen gandi so yaha ɓooyi kadi fina tawa won yahannoɓe lambaji liɓe joɓɓiɗi no muusi ɗum ɗon ko andu so gummino e lese he mbiyen ngabba dosa man ɓen kadi ene waɗa e mabɓe sippinoɓe duunaɓe ɗum fof ma aro hen so Allah jaaɓi koye haalto gonɗen ko yewtere gonɗen yewtere weeli no fewi yo mboggu yo wullu yo welo mi salmini on assalamu aleykum wa rahmatullah fedde malaɓe umpindi jaam tan fini e galleji en jetti Allah machallah wallahi ko noon dey ko jaam tan fini de wuro ngo henna ko eko nana en jettiri ɗum Allah wallahi hanki min hoore mi yiɗi no natte e mbiɗo komi heeɗo tan ha mi anda ɗo ko haala ko ɗo woni ko ɓuuri hen hewde hen
hawre jengol téléphone gasi kadi min dañ coupure courant de mbaransan mi hammi hefta jengol tawi hiri no moƴƴi ɗum woni ko kettimiɗo joni subaka o hena mi heɗaki ɗum jammanki ɗum noon subaka heede mbimi mi hetto seeɗa hami anda ha keɗimi noon gueɗe kewɗe naati hen kono noon kam min hooram ko mboɗo fanno kadi rokkude hono ko kalmi ko hena no pamrumi ni woni fanno tottude on kadi beele onon kadi ɗiɓo taw ko noon pamirɗen eyi ko heewi haalama hen kadi min hoora mbimi ko waalo koɗo jabbere ɗo puɗɗimi eyi wannon ngesa hade ma dañde ɗum ina ara e geɗe ɗiɗi ɗum ɗo ne lewa daña ngesa ɗum ɗo ngesa gonnoba ina wawi soppitede sa soppitima gayni daña ngesa ina wawi wonde waɗa huuɗo maɗa ɗumanaaji mum ɗum woni man dasa a faamide ɗum ɗo fof ha mbawa dañde ngesa kono ɗum fof gasino hankadi heddima ko jabbere nde mbimi noon jabbere nde noon ko resa ko jindango jabba luwa so tawi lowo ɓenni gawowo rewa hen dekkowo rewa hen demowo rewa hen so remama hurne kurnotoɗo so ɓenni on saha noon so wiyan kadi a ɓendi coñal rewa hen dobtowo rewa hen rimde noon nane fawru ɗeɗo gueɗe jeenayi somi jumani de ko ni heddi noon nder hen kadi wonko yadata e nder hen yadata hen kadi alay sakko denowo one ngesa wonko renata ɗum kadi ko so tawi colli kewi nden ko lottundu walla karba walla kutore nder hen beewal walla gonga mi siftori ɗo wuuga so tawi ha ɓendi noon kadi wuugaji ganduɗa ena pooli mawɗi ne ngara hen ko wayno Hamba Diarry en fof kewno wadde ko pitti tan woni wuuga woni pooli mawɗi ɗi ɗum fof ko renata ngesa e kadi e nder hen mi addino namdal gongal kadi ko wawata hisnude e hono gawƴal ngal so tawi joni gawƴal ngal darima haden ha hisa ha waɗa sammere taw won mboros kewɗo ndi mi nani hen mboros o ina wawi juggude so yi hankadi ha juggi ɗum kam hankadi ɗon haaji so yi ha mawni seeɗa ina wawi wadde fulo so waɗi fulo kam hankadi natti wadde gawri ina wawi kadi e nder hen ina wawi e nder hen saya ɗum woni saya tawa sammere ne hen kono noon tawa sammere nde ala gawri ɗum woni cayde e nder hen kadi ina wawi tollade so yi hankadi ha dañi sammere nde tolima hankadi natti ittude eyyi noon tolde ɓuuri hewde taw hankadi ko haade ɓendude ɗum heewi tolade walla kenili so ngari on saha ina tolo eyyi nder hen ɗum fof ina wawi wonde e nder hen kadi so yi ha waɗi dummuna kadi hade yaade fawru kadi tawi ko lappude mango nan ɗon lappa yimɓe lappo mango nden ko nden sammere kam yahani e fawru ko ɗeɗo gueɗe mbinomi noon ko ni noon famrunomi ɗum gueɗe kewɗe nani hen noon waalo kani gueɗe kewɗe hen gondiren nasiri en yo Allah soppitade en yo Allah gueɗe fof nan ɗon Allah jarama walla min hoore mi miijima hono kalduno ɗon balɗe ɓennuɗe ni gandumi elle somi siftori mbannoɗen ɗum ko ñande talata walla alarba ndeɗo toɓɓere e min haqqillam ari tan mbimi yomi nannu nde toɓɓere nde henna kadi e nder hen kadi ko irtude fina tawa meɗen ko hen jeeya e no umaden mbiri ni walla ene windo no feewi so mbawi ndare won gueɗe ene kaaloɗo hen oɗon winda ɗum wallahi nde tawi waɗi dummuna sen yottima en catima tan on tawata wonko heewi haala hen gonga noon ko yejjidde noon kono noon ni ala fof mo rewani hen ala fof mo rewani hen ko yejjidde noon ne waɗa kono yimɓe cisnirta tan Allah jarama toɓɓere kaw balla nde kadi ha ɗumuna kadi mi naata hen ɗum ko yettitade tan hono ko ari jamma hanki ko hen wallahi mi yiɗi noon nadde kay wallahi mi yiɗi nadde mataw ko gantu tan
ɗum koye muɗum poti faam ɗum foti famde on jaram yar ko ñali ɗum moƴƴi an jaram fe yalla junu bali muƴen battana moɗon yalla ɓeydi susiraji ɗi yalla waɗa mon barke yalla waɗa mon barke waɗa ɓesmuji e barke on jarama de yalla waɗa en weleydi mum yen ñalli moƴƴi jarama no fewi bisimillahi rahmani rahim feddamoɓe malaɓe mi salmini on to gonɗo enen goni ɓen fof mi salmini galleji ɗi wonɓe ɗo ɓe calminama aroɓe mataɗo calminal men seydi diak mamayero diak seydi diak mamayero diak anaduɗo ɗo toɓɓere fate waalo guiƴi en dippi hen no feewi ko kalɗa ɗo fof guiƴi en kaali heddi ko ñawu gonowo e cambeje ene hiwrete ko ɓeyda hen ko fof ene waɗi fayida ene siftina en vraiment ko gurdam waalo ko ni wano no woodi en mbino ya ar sabu so tawi neɗɗo juƴƴini konngol muɗum yimɓe ngari hen kañum ɗo wawi arde laara haala ko no faami walla no yiiri walla ko wona haqqille muɗum ay won kalɗa ɗo ala no hakkillaji yimɓe affaire ko fate rende ɗum wadde pittim sammere saya en wonɗa no wiyete fulo en ɗum ɗo noon ɗum ɗo fof ene haqqille ma minen ɗum yaltani e namdal ma he saka min mbawa famde ɗum moɗa andi so tawi yaltino e namdal ma he wasata siftorɓe hen gueɗe kewɗe ko kalɗa ɗo ko kono ay ndega ari comme ça ne haalni yimɓe ko min kaali ko a siftini yimɓe ɗum en wonno haqqille ma ko yadata hen ko kalɗa ko min kalani ɗum hanki min beltima no fewi wallahi aɗa andi waalo wallahi aɗa andi waalo sidi diako mi salminima salli fedde walle moon fedde guiƴiraɓe malaɓe mbeɗon fini mbeɗa jawali to mbalɗon mi yettora Allah gade mi jawali ka fodde ko yiyaɓe nana en jetti Allah en calmini dendagal guiƴiraɓe ɓe hanki jamma o weeli en jewtidi enen fof en tellima hen en jewti kadi en kaali gueɗe kewɗe ɓooy en nettoɗen andude gano waɗetno est ce que sirtoɓe ɓerde tan sa nawama hen joni ya golluɗuma gaynata jabbude hen lumude hen wekkude hen hande wara min so nawama toon tan wonata dow asman tan sikki woni koko ƴiwni yettere Allah noon neɗɗo kala ko dañi yetto Allah on jarama haqqillaji ene keddi ha heewi jarama bon heddi ko diwngal en kaalino wonde to banggue jeeɗi e coñal en dimgal en ha nanne galle ɗum waɗi ko joom daaba joom babba ne rimdira walla hande sarataji gaari mo ala babba o rusirta ko hoore ko barba he waɗata omo nawa waare nde nawata nde holno wiyete waare ndiyamiri gawri ndi haɓɓata ndi waare nde no wiyete soma rowdo nde o nawata ko waare nde no foti kaɓɓe haɓɓirte no foti kaɓɓata waare nde haw wawa rondade o nawade wuuro holno waare nde wiyete o holno nde haɓɓirte kaɓɓol ngol no wiyete kaɓɓiɗe no kaɓɓiɗi no foti kaɓɓoji waare nde no wiyete assalamu aleykum fedde mawɓe malaɓe toɓeɗe jokkomen ɗako jarade mon baɗe jam kaɗa on fini on pindi bako jam fin toon ga ko jam fini ga ko yafana ko jam fin salminimi juuɗe mi ñaguiɗo Allah moƴƴere yalla suude suddebaji men yafumaɓe juuɗe mi salmini wonɓe wuuro wedde hay ko ɗo halkiɓe e himɓe ɗo halkuɓe finde suwaɓe heeɓe on fof mi salmini ɗum daari jamma min yo Allah en jaam yoɓe kasi suwaɓe kaɗa fof watta ɗusanga ɗum yo Allah hokkude ñalde jaam ɓatta sik mi jarama assalamu aleykum warahmatullah feddam jawale mum barum pini on mbaale jam mbaɗi jam finir pinɗon alhamdulillah en jetti Allah no fewi en jetti Allah e alhamdulillah e artude e lowdi meɗen ndi no mbaɗɗa artude e lowdi meɗen ndi aada fuurata so tawi waɗama dogane loowe ɗiggata ene heewi en mbawa gaynude kono neɗɗo fof ko hawri ko ɗum tan andi eyyo ɗum ɗo to
so tawi soñama yasa so wiyama hankadi soñama rimdama hankadi way kono mayɗo arde ganal ni heddi ko ubbete gasi so tawi ngesa wiyama soñama rimdama haalde ha nannude e fawrude e fotani haalede kono arisa hankadi arti ha ɗumaji gasi gasnama gasi ya ko mbiɗa mo ala daba ɓe ngala dabaji ɓe ne kaɓɓa walla ɗum wiyete ko yamar haɓɓete ko kaɓɓi tati hoore laati e kaɓɓol hakkunde kaɓɓa ko mbawɗa rondade donɗade rusa eyi haade gawri ma gasi fof ɗum ko woni ɗum gurno on rusannoɓe mareef faara dondu on rusannoɓe mareef faara jooɗo taw ko koye yamreji dondoto eyi min kam yi yamar won lappoɓe e gese ngala sakuji mbaɗa hunde ne wiye hanare gadda wudere muɗumen gadda wudere mum tawa ha wayno sac 100 kilo ni lowa hen ha heewa kaɓɓa pala en babba naw jekkima juppa keɓa gudumen eyi ɗum kadi ina wonno eyi mi yi ɗum mi hawri ɗum. Assalamu alaikum warahmatullah fedde mawɗum nalaɓe jaam mbaɗen bro pinebara mbaɗa jaam mbaɗa jaam walto mbalɗen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yettore Allah alhamdulillah eyi en keɗima lowji moɗon ji walla min mi ara hen seeɗa tan anni nden fawru jogama ne waɗete no fawru réserve takke e fawru he nder to wona toon eyi on réserve hono wiyete no wonanno toon ko inde muɗum e pular namdimo on fawru waɗe ha gasa ɗum hette waɗe ɗon paawe tuusel faya dow eyi ɗum ene waɗa ciiri ene waɗa gerte ene waɗa fof ala ko waɗa poɗɗe ene waɗa fof eyi ko suuɗete fof toon wonata eyi joni noon namdi nden inde no wiyata noon eyi Djiby min cikkumi sen paamodiri e le yamar ko feccere lujol ko yamar ko lujol tokosol sa waare de ɗo mi anda tawi kam no puleje nde won tawa mbawani wan tawa ne wawi wonde gueɗe ɗiɗi kono ɗiɗi yaarude waare nde wiyete ko sabar waare huuɗo ɓe ndiyamiri ko sabar waɗata ko kaɓɓi tati koye ɗe lusdira ko laaseji ɗe pottas so laaseji ɗe putti hoore hen fof haɓɓe ɗo laaseji ɗo kawara ɗo haɓɓe wona kaɓɓi tati wiyete ko sabar yamar min mo gandumi o ko lujol ngol mawnani wiyete yamar ha noon ɓuuri min remde min kam so demalam ko demal kodenaji min dimda min dondo mi mbaɗa beñuwaruji kono elle somi yejjitani yamar ko feccere lujol ko ɗum ɗum ɗo koto haɓɓete ko wiyete ko sabar kadi mi roonima ɗum min noon kasakam kam so Allah ɗo oɗo question min mi anda ɗum fawru waɗaneɗo hunde nder to goɗɗum fawre nder fawru taw wona fawre nder fawru walla suude nder suudu mi meeɗani andude ko wona fawre nder fawru. seydi Diab ha haalide wallahi ɗum fof ene waal eyi fula en eko mbiɗa ko fof kon noon haade fula en ari hen kam eyi ɗum noon a ɓeydere hen juuman eyi aka fecci ɗum ɓeyden juuman wonare gawƴale eyi jarama kadi pitti toon heewi nangude ko ƴagaji buuga ɓurani hewde nangede pittol walo ɓuuri hewde nangede pittol walo ko ƴagaji eyi ɗum namda ɗum ko ɗum fotonoɓe nden en taƴa bele jole ne mbatte bele men ɓe yemɓude han ɗuɗɗum salmini on bandiraɓe
Sadio question mo posɗa wallahi ko noon kadi min jiɗi so tawi on kala bawɗo addude question o ɗacca yimɓe dippa hen no moƴƴi nde puɗɗo artoyde hen kono jaburɗani ko noon tan haska ko noon tigi sabar e yamar ko noon feccere lujol ngol e sabar o ko noon tigi kono min jiɗi kam kala bawɗo addude question ɗaccon ha yimɓe dippen ha tam gadduɗo question noon jabto eyi hoto jabate jabtade on calminama on juurama jarole ma haali gonga seydi ba jarama wallahi gonga jarama cikka noon noon hanke heddude koko hiɓɓe cikka ɗum engrais ko collectira tan engrais dartini ɗum ɗo saltiri seeɗa tan yanti hen kono haali gonga man maro kuccinen question kaso min de mi andamo assalamu aleykum fedde malade on ceerno Koubal yo jaam Allah wonde mara bilal min Allah hokken cellumtaji Allah rena suren no jeew cellal ɓelitaɗe Allah andini kan dal tan nafa nadu la rabbil alamin wala sitti ngar won jeji den tan nafa Allah rabbil alamin ko ceernam jamburo tati sede no jeesde ngo hendi mi tan ɓe rewi hen ko safti tan ko nomo ko haala moƴƴi feewo yel ko ngal heɗade kadi en duttima eccukako en duttima en ɗannima dannade faade caggal faade wona caggal faade ko ɓennuno en ɗannima en pasti ko ngati no wonde ɗo wona ɗum wonde ko mareka wonde ko jeeri wonde ko jiinde wonde ko dobbu fof eri ɗon inchallah yo Allah walle ko batten ko e ɗum batten ko eyi mi heeɗi kama Ablaye no Ablaye Oumar walla Demba Jat on haalda wi ko kala waɗa yo gasso après adnatede goɗɗum ɗum heɗino tan ko gonga haade kala aɗa yo ɗiggo tan ha ɗigga ɗiggi ɗum ƴeeya nadde goɗɗum gati inchallah ilano hunde taw yejjitno ya en jettimo ɗo en jettigol nde helmere en jettimo ɗum ɗo watte nder inchallah yalla waɗa inchallah gay noon heɗade ko jeerto sallah meri haɗo balla haalde foti yamare ɗum ɗo yamare sababu cagande dennan kam jibi sat jibi haalto haala goɗɗo feew inchallah jibinandi enen fewi kan koye wona tan c'est vrai o remi kode sen gon kono wona kode hen o remi jiingo o remi fof fatti ala hunde remani o mari ko demo wonde kede kewɗe noɗi inchallah en foti ko kala ko neɗɗo andi tan yettin par ko heewi hen tawa yejitama ni ko nani hanare juro haali hanare ɗon hanare ko hennerde nde yejit noon kanko yejit hen ɗum nde wi hanare ni mi sikki ko wona cippede ko balle sikkiro ala sikki ko haynore wen wonno nden kono haynore nde waɗe nder maayo wona yaade wono tagarni wonno tan ko lettan tan kaɓɓe de kono wiyen haynode ileno wetode min si nden taw diira laamu wani ngawete so wona noon jafa ɗum batmi lawol o camno e lollen yallo hokkiɗen mide kadi siftorde ko ɓenni ko inchallah ha meeɗa accirɗo hannde ha ganden balla ciftinen ko jijjino ɗen kadi ko gandare kadi Allah ndina kadi te gande Allah hokki kadi en hakkillaji wadde siftorde ko ɓonno ko fo camnama hene resto rabbil alamin ayo fedde milan ceerno Koubal yo jaam Allah wonde rabbil alamin eyi fewi seydi Salfa Assane fewi Allah reso woni jo ceerno rabbil alamin eyni kam nannano pitti battede nder wallude jagga dawaji eyi ɗum noon kam ande pitti waɗi tew ko jaggude gerle ko gerle he waɗede pour jagguede gerle ɗum gandum ete yimɓe pittoro ko jaggude gerle wona pour jaggude dagaji mi anda noon ça dépend e nokkuji ma tan ko mbiɗa yii kam min kam ko gandumi ko dagaji kam anda salla jaggite nder pitti ɗi ko jaggude gerle noon par ce que goo leggal ngal hokkata hay to leydi to leydi to waɗi tan waɗi anama calguinni après ɗo noon waɗe lessum waɗe sammere noon daga ñamata sammere ñawɗi ko gerlal so gerlal sikime tan foɗi tan rupito tan jaggo gerlal
ɗum ngam min kam ɗin pitti mbaɗaano so pitti goɗɗi woodi taw fof jogo dagaji men ndax son ko mbaɗaano pitti goɗɗi tan pour jaggude gerle min pitti kanko noon kadi ɗin pitti mbawa kadi jaggude dagaji pitti kadi ɗin en leefi dagane woni par rapport à gerla so fitima heldimi hedde pittugol walla yiyata won fof kam allan taw pitti dagan ngo taw fannu goɗɗo tawna taw tusiraka batte tusiraka cammeje wondani ene wawande koko neɗɗo fof wandi fof ene wawi taw woni pitti taw ko dagaji mbatte pitti dagaji yallolen assalamu aleykum feddam fedde malaɓe jamna kuɓal jamal noon ondemi rabbil alamin eyo amadou san seydi si kasa asene fewi ko jamal wonma rabbil alamin an gande fof eyi ko fada kam ma waɗi ɗo namdal kam no potamle ma hedino ko heɗani jabul potamle mum mi gam solma nara ɗum mbaɗa ko wiyete ngo wari walla ngo wari mi andani mi feli tan kono so Allah meeɗa nandi waɗe fawru waɗe nde to fawru kono adaji kewi kadi yimɓe ji kadi kewi e wata aɗa ɗum sa nandi kada no kaɗa andi mbaɗa ngo wari wata ngo weri nandani fawru nde fawru ewa ndu fawru nden ɗo kadi waɗi nde tum pawi tu hen jurgue fe dow mbiɗa waɗe podde waɗene waɗe hen podde gueɗe goɗɗe podde hen guerte hen fof mbaɗ nde tan ewa kañum ko mbiɗa ko tan ewa après so ɗekki noon gara kalna yimɓe balla kam wi démission ni ɗon wawa adda ɗum min kam mi iri tan mi anda horam mi hoorema tan iri tan kono ko mbaɗandi mi andande faw nder fawru kono tan kadi galleji cedde galleji cedde wa galle fof jogui won galleji tawi goon taw ko en gowi waɗde ɗum ɗo taw ɗo gowano ɗum ma wonta fof ma wonta pula ko ñaaji gayi Oumar nan ɗon tan yo ara haalane so ɓooyi fawru nder woni goɗɗum nder joncorde wonde ngam suudu kam mbaɗa ne waɗa ɗum suudu kam ne waɗa bambalal hakkude ɗum suudu ma he gasa hakkude suudu he waɗe ɓalal wiyete bambal ɓilo ɗon kono noon fawru kam mi meeɗa nande kadi mbiɗa pittol ko wisiri wi pittol jagga daga ko pittol ne wawi jaggude e mborode heddi ko holto ko tuufa ɗo kiwo tawi dagaji kam keyinade koɗo ɓaro kono ngoɗo ko ñama fof ko wuuri songata ko songat kono wona gawri jakka ene wawi noon tawi kono tan ɗo wi ko ɗone pitti jogui pitti jagguji dagaji kono koye place mum woti ɗo dagaji garata ne waɗi hay e nder galle taw wayde koye nder galle wawi arde wiyen naata e nguuni guertoɗe awre hen ne waɗi ɓanggueji fof jagga salamu rahmatullah e balla ko kalɗa ko de ko gonga mi siftorima ko min juumi yamar e sabar jiidande yamar no mbiɗa ni ko lujol togosol sabar ko waare gonga noon jinno wiide ko sabar mbimi yamar e sabar no mbiɗa ni ko kaɓɓi tati yamar noon ko lujol togosol ne woodi e kono garta ne namdolam mbimi hade waalo jabbere an wi waalo jabbere waɗe ñebbe jeyeje ɗum ɗo hade ɗum arde ina woodi ko ardoto ɗum hade jabbere nde ne woodi ko ardoto ɗum ma won geɗe tati eyi ina woodi ko liggete waalo gila hade waalo ngo yaltude tawa ina e ndiyam ɗum geɗel hen fof hono wiyete eyi tawa ina e ndiyam ina ligge e nder ndiyam ina ligge e ɓakkere ina ligge e so yoori ɗum fof geɗel hen fof jogui inde siri ɓatti hen geɗel gotel o wi ko ferƴo ne woodi tawa ferƴete ko siki walla mbunun ferƴo noon jallo rewo ko hakkude ɗaɗi ɗi e leydi nawata leydi golle huuɗo ko ɓoloton itta tan ko ɗaɗi ɗiɗo kayɗe ɗo huuɗo ko jappo so ɓoyi so yoodi duppe ɗum woni ferƴo ɗum ne woodi kono heddi goɗɗum ma geɗe ɗiɗi goɗɗe ne keddi waalo kawumar kala golle en so yaha waalo ɓendi
pooli ne enen jaha e gese ko pooli wiyani daga mbimi ko ƴaga pooli ɗiyam taw o wino ko wuuga mbimi wuugaji mbimi wuuga ɓuri wawde nangede e waalo ko ƴaga pooli biyete ƴagaji ɗi mawɗi ɗin ɓuri hewde nangede pitti e waalo haɗa ko waalo kay ɗin ɓuri hewde nangede hen yimɓe woni nangoɓe hen boje ni e balla mi wiyanimo daga mbimomi ko o wi ko yimɓe nanga hen wuuga e mbaɗa pitti en e waalo en nanga wuugaji mbimi ne nangue hen kono ɓuuri wawde nanguede hen ko pooli biyete ƴaga mbiyani daga pooli biyete ƴaga ene keewi nanguede hen yimɓe ne mbaɗa pitti kadi so ñebbene e waalo ene nanga hen boje mi meeɗani haalde daga mi wiyani ɗum de mbimi ko ƴaga pooli biyete ƴaga ɗi eyyi ko balla haali ko gonga saabaka ko won gese ɗe piyaɗe mbaggu no fewi ɗe jomumen coñere saburuji nde jeeyi gese fof so coñi kaɓa saburu dolo ɗum ɗo kam andi wona ko heewi taw gese piyaɗe mbaggu kadi seeraɓe noon kañumen woni mabɓe ne coñiri ɗum gesumen coñiri ɗum gesumen kala ɗo ɓe toñi so woni sabar ɓe kaɓɓa ɓe compa ɗum daro enen ko wima ko wi ko sabar wiyete ko sabar ko yimɓe kewi tan ko so coñi ɗum ndondo ni ɗum e sabareji eyyi marta Sirif pooli waalo ko ndane e korkoƴel e ñeewe ƴagaji ko joni gari ƴagaji ko pooli ñaawi mawɗi mbaɗiɗo gerle ɗi ni ɗi gonata koye e sangueje e tertuji enen pooli men nden waalo ko ñeewe e ndane e wuuga Mariama Mbonno korkoƴel ɗum woni pooli men nden ƴagaji ɓoyani ko gari min kam min hooram ko jimi ƴagaji tan koko ɓoyani ko duuɓi cakkitiɗi kadi ƴaga mi meeɗani jiiɗ ɗum e waalo min kam meeɗani jiiɗ ñeewe noon pooli payoji taw ko ɓellere mere ɗum woni ñeewe heften korkoƴel e ndane e wuuga e ɗiɗo pooli gandumi e waalo balla seydi so haɗimi wadde hen ñama ko o mbaɗa andi ko yiiɗi haalde kanko o wona haal pulaar ko juddu jeeri joni noon tawde ko juddu jeeri noon kaldata alay sago paama haala mum min ɓuri faami ko haalata ko no fewi o yiiɗi haalde o wiide ko ƴaga wona daga ko ƴaga noon ko pooli duɓɓe mbiyeten ɗum ɗon noon ko hunde sakkitinde e pooli meɗen ɗum ɓoyani ko ari enen ganduɗen tan ko ñeewe e wuuga e korkoƴel e Mariama ɗum tan teltono e jeeri ñaam poɗɗe eyyi ƴaga yata jeeri yata waalo ƴaga woni tan koye nder wuuro ƴaga woni ko yimɓe sira ko woni ha ko juddu jeeri ko an o ko juddu jeeri bismillahi rahmani rahimi joom ñalle moon fedde mabɓe malato gonɓe goñi ɗum fof enen de eɗen belti no feewi e nde ɗo yewtande jewtene gila hanki rien ko hannde tan tuggi subaka faade joni 31 vocal e vidéo ji tati vidéo jawe vidéo joni hudde n'est-ce pas tellima ɗo fitti tan enen alhamdulillah rabbil alamina ken fuutankoɓe tigui ko tawɗen fuuta ko tawɗen fuuta ni tawɗen jinnaɓe meɗen no mbaɗanno ni emen mbaɗiranno ha daña ko ñaami to jeeri e to waalo e to paale eɗen gandi ɗum no fewi no fewi kaalaɗo ko kalande baɗɗe fayida sen jewtidima tan ko kalɗen ɗo ko wallahi ko hunde waɗde fayida jejjitani to gummiɗen
kadi nde gonɗen toon nde en mbaɗi ko poɗɗen wadde wallahi bettima no feewi min nde kala mo keɗimi haali wayata tan kono joni gonmi ko juuri ni gonmi koye fale walla gonmi koye jeeri walla gonmi koyene e waalo walla noon siftinte yimɓe ko geɗe ɗe mbaɗana ɗen ɗe gowɗen wadde aduna koye zaman muɗum ɗum weltima no feewi jarten ɗo e duuɓi meɗen e jokkodiral meɗen no pelle mbano gilay ni enen ha hande ko jokki haɗo jarten ɗo eɗen pija eɗen jala eɗen mbata eɗen piya eɗen jokka enɗam gurdam mbaɗɗam gurdam koto wi'ata jawen gurdam mbaɗɗam fayida goɗɗen ɗo muɗum en ñaago Allah tan yo Allah junnu balɗe moƴƴere battane woyen jokkodirde woyen nafodirde en haaldude ko nafata weltinima no feewi wallahi welti no feewi welti wallahi mboɗo welti no feewi ko kawral ko nandiral ko famodiral wona mo kala mana fedde fof dañata ko dañɗen ko eɗen jetta Allah en ɓuuri mañodirde ɓuuri reggodirde en ɓuuri wawdirde yewtere nde waɗi fayida heewi doole min jarama no feewi neɗɗo yiiɗi haalde fof o yewat kono noon ƴewata kono mbaɗen ni ko golleten ko no gollirten ni pijirten ni jalten ni e jokkere men ɗeɗon mbatten ni e jafodiral e jarodiral ala nguttu ala birɗo ala abbuga wona hunde ɗum ko to kala Allah hokkede en jetti Allah lokkañen ɗum